Sénégal, victoire Sénégal. Maroc, min piyaɓe. Min dal, ko mi Guinéen dal, mais lan supporti Sénégal kadi quoi, parce que Sénégal ballon maɓɓe no foti. Sadio Mané, kañum e Iliman Ndiaye, yo wannan ko foti kadi quoi. Fii mon ɗo. Ah, min ko miijo am, miɗo faala yo men gaño, mais miɗo ɓuri taƴinaade Iliman Ndiaye markana e men gooto but quoi. Et puis miɗo hooli victoire on ko ko amen kadi natta, inchallah. Match Sénégal Maroc on, Sénégal gañoto ɓe. Match on ko 2-1 yaltirta. But de Sadio Mané. Jarama. Juste plaît, rek. Sénégal 0. Sénégal min jokkata.